بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عندن بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، عندن بباب فضل الصف الأول والأمر بإتمام الصفوف الأول وتسويتها والتراص فيها. باب برا الصف والأرنول، يعني صف والأرنول درجة ما قل فيري، برا ما قل فيري، براجي ما قل فيري. والأمر بإتمام الصفوف الأول، أمر قبو حبنا صفوجي أراني من يندقوا دواري جولو بكم نمانا كان كسبتها أونتا يا كيجي دي أتاوتا من دين كيتو هاتوي أونتا ين أمرا دو حبنا صفوجي أراني نتوودي صفوجي قندي هايسو daga ko accadi o fudditana hore mako safuwol gonwol wa taswiyatuha e fondugo bo safuji man do bo nder ko tefrete ha julde jam'are fasluji man di potindira di darna wa tarasi fiha e nyikkindirgo bo ha safuji maju nin babol man gol yewtanan guttuli dido fukade darje safuwol aranol e umrugo bo hebbina arani man e umrugo bo fonda safuji man haɗi pota e umrugo bo nyikkindirgo dariɓe man ɗo ɓe kaɓa ɓe nyikkindira nden ta ɓe acca ngele malla hande babe malla espace ji hakkunde maɓɓe. An Jabir ibn Samura radiyallahu an qala kharaja alayna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam فقال ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها قلنا يا رسول الله وكيف تصف الملائكة عند ربها قال يتمون الصفوف الأول ويتراصون في الصف رواه مسلم. كتبها جابر بن سمرة هلا يرتمه ويا النبي عليه الصلاة والسلام ورتكدوا أمين o wi'ata min on gaɗata safuji mon bana mala'ika en gaɗata safuji mum her jawmirawo maɓɓe na e nden sifa safuji mon on kabdata ɗi laato ɗi nandidino be sifa safuji mala'ika en ha Allah ceniɗo na. qulna ya rasulallah wa kayfa tasuffu al mala'ikatu inda rabbiha, noy mala'ika en gaɗirta safuji muɗum her jawmirawo maɓɓe her Allah ceniɗo. qala yutimmuna as-sufufa al-awwal, nabi joyi ɓe ɗo timmina safuji arani wa yatarassuna fi as-saf, ɓe ɗo nyikkindira bo ha safuwol. en banni kadi den kam hadisol man ngol solnan julɓe her sifaji man ɗi her safuji timmingo safuji arani e nden man ta ƴongta safuwol kesol alhaali bo wodi safuji ɗon ha yeeso malla safuwol ha yeeso ngol man ɗo timmayi tawon. enen hadisol man solnan her majum e colnanɗo man ɗum annabijo on be hoore maako e non man bo ngol solnan bo ha nyikkindirgo kadi to yimɓe daraki ha safuji man kabda nyikkindira ɓadindira enen ta acca ngele her safuji man. Nabijo alayhi salatu wassalam o humpiti to non waɗama ɗo ngele man accama ɗo shayɗanji giɗɗi ha bonna juule yimɓe ngaran cukka ngele man, ngara cukka yimɓe ngele man e nden cuklira yimɓe be waswasuji be gewte nafsu ha nder julde man e nden be man julde man nde soya ɓuran ɗum mawnugo ha maare. e nden man woodi ha majum bo sifa man ka ɗum sifa giɗaka ha Allah, safuji man ɗi laato hani ɗi ɗo timmi arani timmata won ɓawoji bo jokka ɗum sifa giɗaka ha Allah ceniɗo. ngam man waɗi mala'ika en maako ɓe kamɓe man non ɓe gaɗata wakkati ɓe ndewata kamɓe man ɓe gonan ɓe saffuji wa inna la nahnu saffun. Allah ɗon limta
yani kamɓe man ɓe limtan sifaji maɓɓe ɓe mbi minin ɓen wiyete waɗoɓe saffuji wakkati min ndewata wa inna la nahnu almusabbihun minin man ɓen wiyete subhinoɓe Allah ceniɗo senoɓe mo e nden ɗum sifa giɗaka ha Allah ngam man mala'ika en maako man ɗo cifori be maka wakkati ndewata mo man gona ɗon mari saffuji lattiɗi yani nyikkidirɗi e lattiɗi bo yani timmi diɗɗi e nden ni kadi e nden man kam hani julɗo kadi o elana ɗum nabijo sallallahu alaihi wasallam o solni ha majum o ewnake julɓe ha majum saffuji man ɗi cuklane nde suklanago saffuji man ɗo bo wongo sifaji ɗiɗi ɗo ha maji kadi e nden arani arta kebbine ɓawo ɗon goɗɗi puɗɗa ƴontego e non man bo nyikkidirgo hakkude dariɓe man bo وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستاهموا متفق عليه وجبها أبو هريرة التي يردمه والنبي صلى الله عليه وسلم wondo yimɓe ɓe andino ko wonata her noddinago be saffuwol aranol mana baraji ɗuɗdi masin ndi Allah ceniɗo yoɓata ha dow noddinago ndi ladan en dadata be muɗum to wondo yimɓe andino mbar jari man ɗum hunde yi'otonde yimɓe gi'anno ɗum keptan e non man bo baraji gonandi her saffuwol aranol e nden ɗum man bo to yimɓe wondo andino summa lam yajidu illa an yastahimu ɓawo man warti ɓe keɓatano babe man ɗo sina ɓe gaɗa qur'u kanjum man wiyete ɓe gaɗa tirage ɓe gaɗanno qur'u majum annabijo alayhi salatu wassalam o wanginan nokkuje ɗe o ɗiɗi baraji mawdi masin ɗon ha maje ha noddingo ewno ɓiɓɓe adama nden ɓe jalɗira ngam ɓe juula ɓe finditina ɓe garata julurde man bo wakkati nasti kamɓe man bo ɓe keɓa ɓe juula nden noddinowo man ɗo o laato kanko man o sababu hayru nga fuu juuloɓe ha calaje ma kanko man on siftinorta ɓe yake julgo waɗi ɓe juula kanko woni sababu waroɓe julurde ma kanko man on wiyete ewnotoɗo ɓe ngara ɓe juula e nden baraji mawdi masin ɗon ha ton wodi ha majum ewnorago ha hayru goɗɗo ewnake ha hayru bo o maran baraji bana huuɓe hayru majum e nden annabijo alayhi salatu wassalam wi wondo yimɓe pamanno baraji her kuɗe ɗo ɗiɗi ɗo kam ɗum tammino waɗgo ɓillam ɓillitan masin ɗum lattata ko ɗum koyɗum no banni la innama ɗum tammi latta ko ɗum mara embouteillage ha kala julurde fu yimɓe ɓillidiran moye fu yiɗi kañum on wiyete noddinowo no e noon saffuji arani man bo ɗum tammino fottirgo e nden ɗum waɗa embouteillage moye fu wi'a sey daro ha saffuwol aranol to ndo yimɓe andino ko woni her majum non gaɗata na noon ko yimɓe andata ha feji duniya to nokkure yimɓe andi keɓal ɗon ha ton keɓal na bowangal keɓal calitingal ha ton na ɗum waɗan pottirki waɗan ɓillidiral masin to ndo babal nder babe to goɗɗo joɗake her ɗon sippan jamu tammi waɗgo pottirki ngam man annabijo wi hakke pottirki man ɗuɗanno ɗo ɗum yottotono sam ha yimɓe gaɗa qur'u ha yimɓe gaɗa tirage puɗɗa heɓgo moy lattoto ladan ɗo ɗum lattotono be tirage ɗum lattotono be ko nandata bana concours hidde ko ha yimɓe puɗɗa yotta jawmu sa'ajo man fuɗɗa heɓgo ɗum e noon moy daroto saffuwol aranol ɗo man bo ɗum lattotono ɗum yottotono ha banni to ndo yimɓe andi baraji mawdi gondi her kuuɗe man ɗiɗi ɗe nden kam hadiswol man na wodi ha magol solnugo dow saffuwol aranol wodi ha magol solnugo dow saffuwol aranol nden bana annabijo man alayhi salatu wassalam wi ngam soyde andugo man ɗo waɗa ɗuɗɓe arta ngara julurde amma ɓe jooɗo ha ɓawo ɓe keɓi occasion deidei ɓe gonanno ha saffuwol man amma ɓe cakki to ɓe gona ha ɓawo ɓe acca ngam ɓe anda darja man ɓe anda qima majum
nden ɗo man ɗo ɗum boofol. Goɗɗo to o wari deede o heɓan ha saffuwol aranol wala torra kam o haɓa o wona ha saffuwol aranol. Baraji man ɗuɗndi, sakko ma to ɗum laatake ɗum hunde tokkinde. Julɗo be julurde kam na ɗum hunde foroyre tokkinde. E nde noon kam nden ɓurnal marraji ɗe o julata pat o wona ha saffuwol aranol man ɗo man darja majum feere. E nden hani julɗo o elana ɗum o haɓana ɗum. To e noon man bo gal ko larani haala noddingo man bo, o man bo hani julɗo o haɓana ɗum to heɓi occasion no o noddina ko o lattaki o ladan régulier bo. E nden latto wakkatiji goɗɗi kam o lattoto kanko man bo o noddini. E nden bana annabijo alayhi salatu wassalam wi sawtu noddinowo ɗo wala ko nanata ɗum, wala ginnawol, wala ɓiɓɓe adama, wala hunde ko nde nanata sawtu noddinowo ɗo sina seedanake mo, sey seedanomo nyande darngal. Seedanomo ɗume? Seedanomo ko o wi'ata ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Seedanomo tawhidi, seedanomo kanko o goɗitinowo Allah. E nden kanko man o woodi tawhidi. E nden ɗum man bo kanjum man wiyete sababu kisndam aranum her alakhira. Nden o wara her alakhira kala nanoɓe fu seedantoɓe mo non. E nden darja majum towɗum. E nden ɗo bo soyde andugo tawen yimɓe naɗon jawana ɗum, innama ɗo piɗɗidira ha majum. To on dola dan waray mo noddinta mo fu wi'a o ya noddinle, o bo wi'a o noddinle, o bo wi'a o noddinle. E nden ko annabijo wino kam ɗo kam babal tirage no, amma bo yimɓe bo mo fu ɗon haɓa ha fiɗɗo ɗum accana ɗum oya kadi. E nden banni kadi nden man kam ani hadisji man ani ɗon kucitina julɗo ha ko larani nediji juldugo be jam'are. Nden nediji ɗuɗɗi nder majum man ɗo haɓango saffuji arani. E non man hebbina arani man hidde ko ƴonta saffuji ɓawoji. Nder majum ɗo solango saffuwol aranol, sakko ma to goɗɗo o fondama o warlawi. E non nder majum bo saffuji man ɗo ɗi laato ɗi nyikkidirɗi. Nden dariɓe man ɗo ɓe ɓadidira boɗɗum. E nden kolɓule maɓɓe memtira, kosɗe maɓɓe ɗo memtira, balawe memtira. En taɓe accangele ha saffuji majum. E nden non wodi ha hadis man bo solnugo ha dow noddinago. To wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.